Bonku Bami Music. assalamu alaikum musidɓe am fulɓe mi salmini on mi juurimama on mi ñaguimama on duwaw ko miñiraguel moɗon sehelagel moɗon Sista Mata Ndiaye ari on yadde ɗo émission muɗum o Timtimol fulɓe ɗo Jama TV mi salmini kala ɓiɗɗo pullo mbiyoɗo mbimi e mbimami daroɗo télé meɗen télé Jama TV ko lewluwal meɗen ko nangue meɗen ko foof meɗen kala pulluɗo wawi wonde mbiyoɗo mbimi e mbimi a salminama duttoɗen kala noon calminen kala gomɓe ɗo hôpital ji toɓe ɓe gandiranta ɓeni mbaali ɓe sellani Allah sellimɓe e jaam duttoɗen kala calminen kala gandiranta ɓe caabi hetti ɓawoɓe ɓen kalan ɓenin torone duwa ɓenin ñagane duwa yanoɓe jaltu e jaam kala ɓiɗɗo pullo daroɗo Jama TV a salminama a juurama ndewen ɗon kalan calminen kalan DG meɗen on woni hombo la prison directeur on woni Monsieur Diallo on kala woni salmine woni juure ndewen ɗon kala calminen kala jehen ɗo kala ha gunas naɓe kala fof ɓeni salmine mi rewa ɗon kala mi salmina ceerno am mo ceerno Aman Nene mi salmini ɗum mi juurimama ɗum mi ñaguimama ɗum duwaw ndewen ɗon kala noon hande noon enen keeɓi invité mo gandiranta on woni homo on woni cukale mo gandiranta hande wiya cukalel si laaɓi juuɗe han ɗi wawi bokkide e mawɗo booli ñamgol on woni homo on wiyete binoka gaccembo kankal noon mo salmina Jama TV kala pulloɗo wawi wonde fof mo wawa ɗum salminde assalamu aleykum Mata grande sœur am neɗɗo moƴƴo mino salminama mino juurama mino salmina kalan pikinnaɓe fof mi accani hay goto simi limi tan mi faljat mino salmina kala ɗo pullo woni mi yettani jungo am go yettanimama mi yima salamu aleykum mino salmina aussi madame la présidente Mama Oumou Balde a salminama Mata Ndiaye an kala a yejiraka machallah mino salmina fof mi accani hay goto eyi ko noon tigui ɗo memɗa ɗo a memi gandiranta ko ɗon woni keeƴe reedu am ɗo homo memɗa ɗon on woni hombo on woni debbo pullo Oumou Balde on mo gandiranta on nangui jungo am go wattidi kam e Ousmane ambassadeur wi kam Ousmane ambassadeur komi faala oɗo Mata Ndiaye jangguinana kam ɗum ha mo wawa ɗum noon mi hersani hen mi rewa ɗon kala noon mi salmina ɗon debbo pullo mo gandiranta on woni Rabi Seydi mi wawata mo yejidde mi rewa ɗon kala noon mi salmina koto am debbo o on woni Seybatou Sidibé kamɓe fof mino salmina woodi yimɓe ɓe gandiranta ɓen hande ɗo jooɗi mi jooɗima e plateau mi wawataɓe wasde salminde on woni Rabi Seydi on woni Seybatou Sidibé on woni Oumou Balde ɓe woni guiɗoɓe am ɓe mi salminiɓe kamɓe fof mi juurimaɓe ñaguimaɓe duwa binoka hande noon woni weltare molonade gandiranta hande yigol ma bokkidde e maɗa plateau par ce que hoɗum taki ko a cukalel ne'ingel yiɗani kam hoore muɗum nangui kam koto binoka hunde wotere mi faala andude hoɗum nattinima e musique ɗum mi faala andude hande eyyi Mata on question moom mi weltoro pour mi jaabo ɗum musique komi ɓoyi yidde musique gilanta komi cukalel goɗɗi ɗi mi yaha mi suuɗo mi yima mi yaha e concert ji he ta goɗɗi ɗi komi nelere sah no mi yaha mi yeeya bisab jus mi yaha mi suuɗo mi yaha mi ƴeeŋa ɗo podium ɗo ɓaga micro mi yima jaaha podium toon jaaha cuuɗoɗa mi suuɗo mi suuɗo mi yaha mi yimoya eyyi sabno komi ɓoyi ɗum yidde des fois hay simi looɓi sah simi heeɗima musique rek mi kala komi ɗumantinno ɗo nder ɓernde am ɗo ɗumantinat waɗa disparaître eyyi machallah ɓoy ɗum yidde ɗa ka ɓoy yidde musique on nani binoka ko wiyo ko binoka wiyo ko ɓoy yidde musique mo neltano mo yama yeeyoya kerem homo nelanoma na yeeyo kerem ko nene maɗa walla ko mam maɗa walla ko homo nelanoma na yeeyo kerem binoka anno yaade an ko a bandi cuuɗiɗo de est ce que no gonirɗa bandi cuuɗino ko noon gonirɗa kala bandi cuuɗiɗo e nder musique he kadi eyyi ɗiɗi piiw ɗi wawi wonde nene am wiire Rokia Sabali mino salminamo gilan Kolda saare sukaɓe machallah sabuna menen nene amen ko law Allah jeyri ɗumen ndeyssan Allah yurmo yafoɗum woni neɗɗo moƴƴuɗo ne'i men e dow needi okki men éducation e alarba gano kala mo andanimo kala nanimo Kolda ko Saare Moussa ne'imi toon presque wanmi passé enfance am pi ko ron mbanmi ɗum passé eyyi des fois nak moy loolu mi yahanno mi suuɗo mi yaha mi yimoya walla goɗɗi ɗi studio sah miɗa laaɓe ɗanima han andiran neɗɗo e ko yiɗi ko mi yaha mi suuɗo sabuna ndenta ɗumantinani Saare Moussa mi wawi wiide on jamano presque artiste ji rewɓe ta wona noon heewiri ko rap mi idi wadde hip hop jolof bino kan wawi rap
min seeɗa tan Seeɗa. rab mi iɗi wadde sabuna min e jolijo e bisap si yadatno eyi comme ni rek jooɗoɗen ni rek enen jewrani ɓe gara ɓe mbaɗa créé ni dal groupe o ariri eyi min mbaɗi premier concert Sare Moussa mino siwlora ɗum sah bandi Mike Arno on wattu tamo waɗa rap jolof eyyi bon Arno concert o dal moylolu yawri mais ko wiide neɗɗo kam début o moom ta neɗɗo e huuli eyi mais ari ran nangui micro ran dari ran affaire ji ɗi ari naturellement eyyi mi wujjani noon mi luɓaki kalan par ce que jinnaɓe am ɓe ɓe memi seeɗa e affaire art woni affaire musique Affaire par ce que musique. eyyi ba am ko simbanno pacana siɗo wiye siɗo gano eyi o simbanno mbo waɗan donte wona mbo waɗano ɗum meccal mais mbo fijiranno ɗum mbo ɗumantina kawuji am kala en kala ko jali baggi ah kono noon tigi on nani Binoka ko wiyo ko Binoka wiyo ɓinguel romuru ko laati watta ko ɗum noon waɗi noon mbo wujjani ko mbo taw simo yimi han mbon foti yimde simo yimani han boni foti yimde par ce que ko fina tawa e muɗum andi ko hoɗum ɓuuri bonde ngara tan kippoɗa andi mi sikkanoyde ho Binoka ho an ko ar tan kippiɗa min ko ɗum mi sikkano wiide sabuna hay e son am gooro inchallah paɗon ɗum joni ji'on ɗum nanon ɗum kala sabuna e nder teste mino wiya mi wujjani mi luɓaki simi mino foti yimde ko garmi tawmi eha Ndeysaan. ba am simbi yayi jam jali paali kawuji am jali baggi min ko mami yima ɗum ndeysaan ɗon weli nande mi machallah yo Allah sellindane nde Amin, yo Allah amin. sellindane nde ɗon mo weli nande a wujjani ko a taw joni noon komi falno andude Binoka ko musique Fulakunda tan jimata walla an ko cenɗe ɗe piw jimata walla ɗon tawa e jaaha rési tawa daren ɗon tawa ha para on suma noon garen kalna kam homin an ko pulat tan jimata walla ko kay e olof walla ko hoɗum walla ko e jagori kala ko jiɗɗa an ko ɗum jimata dal ko ɗon mi faala andude kadi Binoga ala frontière Binoga yimat jolfe yimat ko muyni ko surtout ma pullo mi komi waɗi centre yo mi yimat dal Mbaɗɗa pour centre min fof yima. pour min dal artiste mom forani hebde frontière parce que goto ɓe i faala yettade ɗo gandaranta hande ko international famille kono pour min affaire o no won e maɗa rek eyyi no won e maɗa ran e gëma ɗum surtout par ce que a wawi wonde hunde mais si a gëmani ɗum kalan wattama A yahata. apportel hay hunde voilà kono noon kadi Binoka mbiɗa nana wiya yo sukaɓe hande gimmiɓe hande ɓe eyyi ɓe jahata haydula par ce que hon taki si ɓe jeehi seeɗa tan woodi woɓɓe gandanta ko musique o ko si ɓe keeɓi gorko tan gorko ɓe ɗaɓɓata woɓɓe ko guelji ɗaɓɓata a faami woɓɓe ko kalis ɗaɓɓata an noon ko horo palɗa yettinde pulagu horo palɗa yettinde musique hande ɗo wonɗo walla an ko a yimat ha sa heeɓi gorko gacca walla an ko a yimat ha sa heeɓi naɓoɗo extérieur gacca walla no Binoka hande sukaɓe rewɓe heeɓe hande ko jeeye koye mumen ko ɗum mi a faala andude yeeye koye mumen yeeygol koye mumen noon jaafa ɗon e konngol he wona yeeye koye mumen ko boni est ce que a faami ko jeeye koye mumen natta e aar he ha keeɓa ko faalano ko tan en fait min moom mi wonangol laawol ɗumantinmi mi hoyɗani ɗum sah par ce que no mbimami ni musique komi yiɗ ɗum min kala ko loobmi simi heeɗima musique rek ça va faami goto ɓe nak e choix muɗum Eyyi. goto ɓe kalam e foɗore Eyyi. par ce que goɗɗi ɗi ko foɗore a wawi hebde engagement mbiya a si mi yimannin gorko ari an ittara kam hen walla naggam mais ko foɗore a faami goɗɗi ɗi noon ko on tigui watta ɗum choisir Binoka ko e télé gonɗa de e télé gonɗa mbiɗa sa heeɓi gorko han non mbimi goɗɗi ɗi ko on tigui watta ɗum choisir manam par exemple hande min carrière am o Eyyi. wona pour gorko tahara mi ɗumantinowal non par ce que Binoga i ñaagui Allah yettade hande par exemple carrière Oumou Sangaré e machallah goɗɗi e goɗɗi ndeysaan. par ce que mi heɗoromo a faami te yakkanani ɓe hay hunde mi wona mère de famille simi heeɓi guenda mi waɗa marié pourquoi pas mi waɗa marié mi gère famille amo mais yakkanta kam haydara e Gacca musique musique. am he gacca musique non mi Ah, accata musique. non Ah, ok. mi accata musique par ce que ɗum yakkanani kam haydara e Eyyi. carrière am ko mbaɗanmi Eyyi. ko kaldigal rek ha famodira mais joni woɗɓe ɓe kala ko Allah andi ko yoni Ah, ɗon ko on gonga kaldat ɗo wiyama non mi accanma
continue carrière ma o ngono yon haaro nder fuɗɗa addude ko rewi ɗo sortori ɗo ɗum kala a tawat ta waɗani arrangé artiste o dewgal i weeli sabuna ko rewde Allah mais kala no taw mo gonduɗa o i waɗima comprendre e dow ko gonɗa ko on wawma wadde jappale hannde jottoɗa ɗo poɗɗa yottade ɗo mais si tawi on kaldi yahoya ha ɓooya joom wayloya haala ka a tawa ɗon kala ta i satti par ce que waɗat pénalisé ko heewi e carrière artiste o ha ɗon ko gonga mom par ce que kala ko jiiɗa wiya calle ko law kala ko on kaldani law fof wawata wonde jomum ɗo de ɗaɓɓude ma tawa on wawi haalde e muɗum wiya min de koye oɗo projet mi woni sono wawi kam wallude awa sa wawani kam wallude kala moylolo gonga ko mbiyata ko tan gonga jolfe ko mbiyata ko moylolo eyyi par ce que hande dewgal hattama wadde ko palɗa wadde ko baratama wattama hay hunde kala ɗo palɗa yottade fof gorko ma o so tawi yiɗima ɗinin teddinima ɗi wawima wallude jottoɗa ɗo palɗa yottade ɗo palɗa nabde musique pular o no yaari yeeso eyyi so tawi rési ɓeni nana en ɓen mbawi en okkude clip goto binoka eyyi
wulniɗo ɓanndu am ndu de a wulniɗo ɓanndu am ndu tigi noon ko mi yi gaɓɓi ni mi yaade ko ni machallah yo Allah sellindane nde kono noon bino ka e nder son he mi nani mbiɗa def ma nima yalla def ma noppal la waaw ma noppal la waaw eyyi so ma deful ni ma yalla def ma jommal la waɗam no Allah waɗi kam mi daaɗinama sa waɗanino mo waɗi kam han mi tampinama ñeneen lappara ɗum lo coggo joni an ko hoɗum taki bino ka wona waram jalede way ankala accu way ano lappara ɓe lo coggol mata min ko ɗo darano mami to ndekete an wona toon gonɗa min mina larama ga pular ga an ono ardana kam ga jolfe ga andi min jolfe am de laabani ko ɗum ɓe mbiyata kam joni a garanɗa kam gaga olof ga jooɗi ko hoɗum taki bino ka nattuɗa e jiɓɓi kalan e olof he kadi ko ɗum mi faala andude kadi mi nani kala mbiɗa kalan no Allah waɗi kam ni waɗam no Allah waɗi kam mi daaɗinama sa waɗani no mo waɗi kam mi tampinama ɗon e selli moƴƴuɗo daaɗi bonɗo tampi guette bey togi lenne VIP mata mo koye yengal ni askey kan mo koye yengal mata mo koye yengal ma koye yengal maagi ni mana ko maagi ni waaw wona ayi mata hunde nde ko noon wontiri ko aduna par ce que yiyama ɗo façon yo yimɓeɓe joni ko ɗum woni wurde wiire rek neɗɗo moom sa yii ɗum tan waɗ ɗum no Allah waɗi ɗum ni wallahi surtout sa waɗi ɗum no Allah waɗi ɗum ni tan a tampara a fowroro faami ɓe gonduɗa ɓe sah fowroro selli wallahi mais si a yi neɗɗo mbiya an a yiɗa ɗum on haɗima ɗanade a tampina hoorema tan a tampat tan voilà ko ɗum son o ko ɗum haalta ɗum waɗi titre o innira nayi oyof manam aduna maɗa hoyrin ɗum si a hoyrini ɗum tan a tampara wallahi surtout voilà donc ko gonga mom a haali gonga celluɗo par ce que aduna mom aduna o ko gasɗo ha paari sa hoyrinani aduna o hoyrinanma eyyi mi ɓooyi nande ɗon sa hoyrinani aduna tan aduna hoyrinanma eyyi bino ka joni noon komi faala andude hoɗum addi inde maɗa inde bino ka par ce que min ko Binta Gano gandirmami de Binta Gano mi immirami nana bino ga joni hoɗum addi bino ga o eyyi bino ga ko inde am manam inde nde ɓaga ɓorlira comme par exemple si a wi Bintu Gano han joni noga o ko Gano bi noga woni bintu o ɗum addi inde binoga ɗum addi binoga inde nde ɓorlira aɗa binoga ok ko ɗum addi binoga o joni an binoga gila puɗɗuɗa yimde woodi ɓe mbadduɗa clip walla woodi ɓe mbadduɗa son pour ɓe jimduɗa ni eyyi ɗin projet ji mino hen par exemple Nati Dos on min baddi ɗum ɗo Nati Dos eyyi on kala min baddi son goro feus on kala ko Guédiawaye woni son rowani woni ɗum ɗo kano astafurlah woni kano rowrande par exemple sikku coupe du monde min mbaɗno on son eyyi ko coupe d'Afrique ɗo eyyi min mbadduno son gaynde yi Nati Dos on moom ko en français min mbadduno on son eyyi artiste ji goɗɗi kala i faala min mbaddame o wattu ɗo comme no mbimi rek non mi salaki an tiiɗini walla ko ménageur ma o tiiɗini non binoga moom binoga inɗo pour foof par ce que no ɓe sohlirta kam ni min kala ko noon sohliranmi ɓe binoga est ce que uddani damule ɗe non est ce que uddani damule ɗe tawa jumuy faala jaadon gara mbaɗa degral affaire o an ɗum kalam piiɗin to nder non binoga wa'ani noon franchement sabuna mi salima ɗum ha mi yiɗ musique kala mbaɗoɗo musique mino yiɗima a faami sabuna des fois mi yahat concert sa ta mi jouani artiste ƴeegani ɗumal meɗo mi dari ɗo ko mi waaw mi weltoro des fois mi luuka sah mi ɗumantina par ce que wona e min woni mi tayani ɗum ko he manam komi tinara dal a faami kon koye projet ji gonmi kono no mbino mami on ñan hiiro Mama Disket o mino e projet ji inchallah sabuna mi fot wadde concert mi fot wadde événement saare sukaɓe Kolda Kolidaɗo Kolda Kuɓeje eyyi saare Moussa min pori ɗum wadde mais guilanden ta minen jewriɗa affaire o to less mais andi hunde nde si sottani taw a wara wadde feeñal walla mbiya ko ɗum ɗo e ɗum ɗo poɗɗa wadde e nder ɗum kalanta mino waɗano enregistré mino studio sabuna hayni hande mi fotno yaade studio mais gonga ɓeeɗa
moy loolu mami ara parce que ko min jarani ma dum dal ko an jarani kam dum hay si tawno ko États-Unis mi woni sa si a noddi kam mi ara machallah weltima hunde nde ko non wontiri mi salaki mais no be muñanam seeda rek ha mi iwa e projet o inchallah kala palaɗo waddude e muɗum kilim walla son bino ga indo mi accani hay goro mi yawara kala hay goro sabna men pi ko men okkindirat gandalji hande wodi ko goddo andi min mi anda dum hande wodi ko binoga andi goddo anda dum kon mi yawara hay goro non mi yawara hay goro ardo yo si nemino wadi libre e badda son e badda vidéo te kala noddudo kam kala do haaju mudum binoga ara wada pressé joni an binoga an e artiji sukabe e mobbe est ce que onon fof onon nanondiri onon pamondiri wala onon nantondira kala eyyi ɗum moom binoga heɓani taw on ɗumanti mi wawi wiide woodi ɓe mi andi woodi ɓe mi andani par ce que hay bandima e mi fonno wadde makko rencontre komo Arnaud Revin ko woni fils de Fodé fonnomi wallude ha mi yiida e makko sabuna min faala waddude makko son mais ko Allah woni hoddirani taw mais fonno yaade mais après newo yaaki an wonno arani mi wonno arani concert o mi wonno arani ɗum waɗi min jiiɗo yaade par ce que min on ñantamino toon eyyi gonga kay mi wonno ɗo non woniri dal eyyi non woniri an e sukaɓe kadi onon fof onon jogui relation moƴƴo hay affaire ɗum ɗo ni ala hen dal comme no wiite fula ɗuni tan no binoga moom ala on probléme sabuna hay on ñan ay horde fuladu vito ɓen pi ko boyji manam cool vraiment ɓe ngala probléme minen nantondira te kala ɓamɗo numéro am aussi a noddi kam mi nottoma a waɗi kam message kala mi nottoma binoga ala on probléme non mi ala on probléme est ce que ono jogui contact an e Tuuti Besel mi reworo ɗon kadi mi salmina miñiragel am guel sehelagel am guel on woni homo o won Tuuti Besel yiɗi Mata Ndiaye ha hono muɗum ala ha mo jaltinani kam somo gandiranta hono son wiyete Mata Ndiaye ɗo ɗo Dakaru Ndiaye Tuuti Besel mi rewo ɗon mi salminoroma ɗon on woni miñiragel am guel ane Tuuti Besel est ce que onon jogui contact onon ɗumanini dal non min ngala contact franchement mais non simi heeɓi ɓagat par ce que min no mbimami ni rek min moom kala ɗo programme waɗi tade mi tinani mais simi tini han mi yahat simi heeɓi kala chance pour waɗa rencontré artiste o mi waɗa ɗum par ce que ko aduna woni an dal wonno goɗɗum da an on uddiri damule maɗa de a uddanani hay goto ala chance kala paalaɗo waddude e binoka yaadude e binoga ono waɗi pré min mais ala chance si a wi a ɗum a uddat damule maɗa kala si a wi immini juuɗe maɗa e joyi mbiya mi laarani hay goto immin joyi gongol ngol mbiya an kala goro laarani ha ɗon ko gonga ma ɓomi ɓoyi ɗon nande sa immini ngoɗo ma jungo mbiya mi waɗani faale hay goro andu goɗɗo kala ɗini immini ngoɗo makko jungo wiya mi waɗani faale hay goro ɗum taki immingol jungo mbiya mi waɗani faale hay goro waɗani ala hay sens udit damole maɗa ɗe kala paalaɗo arde natta ko ɗum woni l' essentiel o dal ko ɗum woni sappo e ɗiɗi ɗe foof ko aro wayi noon menen foti wallidirde menen foti kalan ko mborji ɗi wira ko ñun rek ñoy mayente haalis ko nañ liggey ko noon min ko mi nani ko wiya onon noon musicien tusoɓe ko nanodirani to nder moɗon de ɗum moom mi ɓoyi ɗum nande de mi nani ɗum ko gongana min noon komi lamdoronin de mi waddidirani komi lamdoronin ko gonga walla wona gonga onon nanodiriga nder walla affaire seytane yagal ɗin to less walla ko hoɗum woni to less dal min dal mi anda hoɗum woni to less min moom binoga wurani ɗin par ce que min mi salima ɗum ha min Allah e wattidi kam yimɓe ɓe gandaranta machallah e sabuna kala mi heɗoro min kala ko neɗɗo woni waaji kam walla e nder musique surtout ma e domaine musical moom mi heɗoro waaw par ce que hay si a laari Pikine ɗo ɗo gonmi ɗo président Ira Balde groupe Pikine urbaine rappeur ji gonɗi ɗon ɗi presque ɓeɗo ko jolfe ɓeɗo wona jolfe ay magum kiira en ɓen pi mi heɗoro ɓe par ce que ko conseil ji rek e faminde kam kala ko woni sabna neɗɗo kala ko mawnitinɗa tawa goɗɗo idima e suudu ndu tan wirama ko ɗo joɗorto tan wirama bisimilla faami mais si a wi ɓaga hoore ma to wa ɗum to dow mbiya min komi artiste mi ɓurni oɗo hoore am mi ɓurni ta anda ko magarani min mi wa'ani noon non binoga a memi point mbaɗɗo solo noon par ce que min ɓurmi ɗaminade artiste forani mawninkinade dal
ko yimɓe ɓe jogiɗa sa mawnitinima e dow yimɓe voilà gasi noon ko ma ɗon ko ɗon noon mi falno arde par ce que mbolo moye doole gonga jottuɓe ko mbiyata ko si tawi noon an hande on uri damole maɗa ɗe ono mawninkini mbiya min hande ko ni mbami ni pommi ko oɗo a suɓa yimɓe ɓe kaldataɓe par ce que mini artiste mbaɗi noon hande ɓe suɓat hombo ɓe kaldata hande mbaɗo noon ala ko andi hay fus ko andi ala eyi on wona artiste boom eyi ko inde artiste won ɗon de kono ala ko andi wona artiste fotani mawninkinade non ala sens ala sens mawnintinima yimɓe ɓe boppama ɗo non wallahi ɗon ɗi selli kay ɗon kam ɗi selli kay artiste fotani mawninkinade c'est artiste a mawninkinima han ko hoɓe jiita par ce que hande neɗɗo ko mbolo moye doole sa ala yimɓe ala haydara sa ala yimɓe tan a ala haydara eyyi ɗon kala mi rewa ɗon kala mi salminora gunas naɓe foof mi salmina nene am farmata falli mi salmina rewɓe ceerno am ɓe ceerno aman nene mi salminora ɗon kala sukaɓe am ɓe mi salmina ñaamo ka e marum ka e mari ndiaye mi rutto ɗon kala mi salmina hoddiɓe am ɓe mi salmina ndiaya badiane mina salmina ɗum mi rutto kala mi salmina jama gueye mina andi ɓe nanani koɓe kalamin ɗo ko dal kono min ɓe karama min somi joɗima plateau ha mi halta jolfe de ko ɗum mbimɓe noon ɓe mbi kam yo ɓe mbi yo deɗen yen bo togue si plateau ɓe ligay lakka ñun duñ ko xam min ɓe on jangga pular on palama nande ko kalami ko han on jangga pular mi leɓanta ɗo hay goto jolfe ko pular wiya ko timtimol fulɓe wiya mi leɓata ɗo hay jolfe ko pular tan hande wiya won ɗo eyyi ko ɗon kala mi rewata ɗon kala mi salmina monsieur le maire amen o monsieur le maire Beydi Ba Gounass naɓe foof mo kala ɗini andidi kam e monsieur le maire amen o mina salmina mbo mina juurombo mina ñaagombo duwa mi rewa ɗon kala mi salmina hono wiyete sa tan gedda an kala mi salminima mi juurimama mi ñaguimama duwa mi lamdo siko jaam tan gonɗa mi rewa ɗon kala mi salmina tons sama tons bu ñawul tons yow moom mun naa lakk olof yow moom di nga tax ba ma lakk olof si plateau bi waaye dama ne moom du ma lakk olof si plateau bi di la ziar di la jox sa wàccuwaay binoka komi faala andude nane nga haali ɗo mbiɗa yo ono waɗa préparé concert mi anda ko hono Fuladu événement Fuladu joni noon komi falno ande événement o ko an e hoɓe ko an tan goto walla e woodi ɓe battiɗa événement o eyyi mi wawi wiide woodi ɓe mi wattidi woni ɓe mi immodi musique donte maɓɓe ɓe ɗumantinani ɗum mais à chaque fois ko wiire mom neɗɗo mom hunde si woni e maɗa rek tout le temps a falte ɗum ɗumantinde faami par ce que ɗum min ɓooyi ɗum yewrude mais hawri sottani Allah waɗi noon no mbimami ni mi heɗoro te kala ɗo mi andi oɗo ko Kolda woɗa walla ko Fuladu woni min binoga mi ɓagat teppere am nde mi yaɓɓaron mino salmina au passage grand Cukel mino salmina mo Cukel Sisaliso Kolda min jewridi hen ko après woodi affaire ji ɗi min ɗumantini ha Allah waɗi affaire hunde nde sotti min nangui noon date inchallah mois de avril le 20 min paala wadde événement o le 20 avril paala wadde événement ono mbaɗa événement hana ko jaada e Jama TV ha Kolda ɗum min paalade ɗum paala ɗon hande woni premier am émission ɗo ɗo Jama TV an woni premier am invité ɗo ɗo Jama TV kadi ɗo kadi hande kala mbaɗɗa annonce ɗum ɗoni maɗa o hono wiyete sa événement maɗa o le 20 avril hana ko arat mbaɗa jaada e Jama TV ɗo rama ha Kolda enen jaadara kala ha Kolda mari kala bawɗi ɗi jaɓɓo on ñañeji ɗi jaɓɓo on paali ɗi jaɓɓo on o won télé bu hewsi jamono de kala mbo laarani o télé hawayano mi huɓɓirtani ani no huɓɓirta no leerirɗa ɗo poudre jama o raw ittoma ayi no leerirɗa o woni télé bu hewsi jamono o kala mo laarani o fof andi an a tardi machallah minen hen dal min ñaago duwaji rek ha Allah yettina men nden min gaccani noon hay goto woni artiste Dakar Kolda Kunkande Vélingara kala wawɗo arde tawede on événement inchallah binoga noddima ala e frontiére ene rendi hunde nde binoga haali gonga nani ko kalɗa ko yo Allah yettin en e jaam eyyi par ce que kala ko jiiɗa foof si duwa ala tan ɗuman nani kono Allah waɗi hen barke hay goto anda hoko hunuko waɗi Allah waɗi hen barke yo Allah jaabin duwa par ce que yimɓe hande ko duworoɓe tan gonɗo kala duwaniɗo en foof yo Allah jaabin duwa par ce que watta neɗɗo ko duwaji tan sohli joni noon binoga komi falno ande hono jogui ménageur walla ala ménageur walla ono faala ménageur ko ɗum mi faala andude binoga wona jalde hande bandam du wuli de bandam du te min noon plateau mo mi yiiɗa neɗɗo ɓuɓɗo ɗo de
wa mi yii ɗum machallah kono ɗum sa welnora hunde nde non non binoga actuellement ala ménageur o wattu ono faala ménageur si mi heɓi han sa heɓi han hade joni Jama TV arɗa ɓanama ménageur nde wattande ɓuuri walla tani sax min mi horarani a horarani ndi ko ɗo mbaltani e DG wona nani DG please directeur ono wiide Jama TV a nani mo yo mo kottani ko ɗo mo walta ɗaɓɓane mo suudu minen cuuɗi ɗin ɗo de ala probléme cuuɗi ɗin ɗo comme ça après programme ɓuura yawde rek ɓuura yawde de maji ɗi ɓuura yawde ala probléme ɗon kam joni e mbaɗi ɗum à côté joni joni ko minen ɗaɓɓantamani ménageur minen peejantamani foof minen kollatamani lawgo ala probléme joni men jaaɓi joni inchallah eyyi ko ɗon tan ndeweten kadi si tawi régie ɗinin nana en ɗon ɓe gokka en clip goto bino ka eyyi a wulni ɓandu am ndu ko ɗon ndeweten kala salminen mi yejjiri salminde sehlam o woni Fama Gano mi nandi on ko baba goto maɗa Gano banna nena goto am o yiiɗi kam ha maayi Allah okkuma gorko tawa ko gorko jiɗɗoma gorko julɗo kalan mbawonɗoma yeeso e ɓaawa ci barke Seydina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗum tan ñagantoma par ce que ko ɗum taki ɓiccu kollel ngel gandiranta jungo muɗum ngol ɗini laaɓi ɗi wawi bokkide e mawɗo kala mawɗo e jungo est ce que a faami par ce que woodi ko cukale mo gandiranta kalan ɗi toppiri nene muɗum binoga mon toppiri nene muɗum mon uufi nene muɗum cukale ngel gandiranta ko machallah kay kala ko palɗa haalde foof hatta ko a haalat haala ha korɗa ande ko kalɗa binoga mi nani sonji ma ɗiɗɗi pi ko sonji ɗum ɗo ni a leɓani ɗo ene leɓa pular kono sonji ɗi keɗoɗon ɗi ɗin ko sonji jolfeɗal min ko ɗum jahili kam hen ko ɗum tan jarani ko jaladi ko min ko ɗum jahili kam a heddi son goro eyyi
Adi heddi son goto. Ummu Balde o mamira. Amemi keji am de. Amemi keji am de. Biba mimi keji am de ko on woni keji am de Ummu Balde. Ko non wayi. Sabuna mina wiya do yo. Nde kawruɗen darondirɗen jikki nati ɓay ko ɗo nder ɓernde am ɗo natuɗa piɗa no jali bagi ne am yo ba am yo ko o mi yiɗi ɗum nangane kam ha dewgal wona si Allah jaɓi mi dindoyroma rogalle jarga mi dindoyroma tollamu mi dindoyroma ca'i ca'el mi dindoyroma ro jenko fuladu mi dindoyroma ro Ummu Balde mi dindoyroma WhatsApp TikTok Instagram ha Facebook mi dindoyroma woɓɓe ɓe biyo mi wondani hakkilamki ɓay ko ami faala sabu anjinmi woɓɓe ɓe biyo mi wondani hakkilamki yo bebe ɓay ko ami faala ɓay ko anjinmi hare mi sangani ha goram jabane kam o mi faala ha goram men jaɓanima jaɓane kam mata mi faala men jaɓanima ha goram ndesan mbimi jaɓane kam ko ummu mi faala nena goto abo ha goram jaɓane kam o mi faala ndesan bino ka hatta ko ɗo tan wawi haalde ɗo tan wawi hadde ko ɗo tan wawi hadde hatta ga Allah machallah hatta ga Allah mbiɗa a dinoynomo hoɗo to Ummu Balde tawa noon a dinoyima to jari dinoyade on woni Banta Fuladu on woni Banta Fuladu tele RTF on woni Ummu Balde debbo pulla mo gandiranta kala ko yiɗani hoore muɗum ko ɗum yiɗani goɗɗo gandiranta mo anda ɓalewu reedu mo anda affaire bonki mo anda hen hay hunde kala ko gandanta Ummu Balde ɗi waɗa ɗum wiya kam mata ko ni ɗum ɗo ɗum ɗo mi faala wadde ko ni eni mi faala wadde wiya kam mata waɗir ni hande ɗo ɗo mi jooɗi ɗo sayi hande ha mino jooɗi ɗo ko grâce à Ummu Balde est ce que no andi ɗum machallah grâce à Ummu Balde par ce que kañ nattini kam hen somi nattani hen par ce que min ɗum wonano e hakkillami he sa barki Allah wona jahan kañ ɓuuri kam hen nattinde mino yettanwo mino jaramo mi ala jobdi maɗa mi ala jobdi maɗa Ummu Balde yo gaño horo noon yo Allah acciɗen ha ɓooya juura ci barki Seydina Mouhammad sallallahu alaihi wasallam mi rewa ɗon kala noon mi ara e clip maɗa he clip maɗa o ko hono tourniɗɗambo ko ɗum mi faala andirde kada première vidéo walla deuxième o mi ara ɗo premiére walla mi ara deuxième kala mo garɗa foof ɗi moƴƴi garen ɗo premiére ɗo eyyi premiére o minen tourniri ɗum Mbour an e hoɓe min e wa fanatique on mo jiiɗo on ɗo ɗumantin ɗo ko artiste kañ kala mom ɓangi mannequin mom ɓangi ɗo ɗumantin ɗo vidéo ɗo wiide People rappeur mais on wattu noon tawi no liggo tawan liggo wala amemi noon ko weli ko welani kam no hono liggotonoɗa ni ligge galle ligge galle kono binoga waɗi ligge galle si mi nani wiya ligge galle welani ligge galle e weeli walla welani min taw ko ɗon mi faala andude par ce que min mi fuuyi welani mimino fuuyi de ko ɗaɓɓere rek y a pas de show métier ko boni on tigui wujja walla fena ole on wattata mino liggo ligge galle ndesan somi yoɓama seeɗa mi hawrintina seeɗa motta Allah waɗi noon hawrintini kam e naati dos grand am goɗɗo wiireɗo Yaba kañum wattidi koro am wiireɗo Galo moymoyo ɓaari miñirama faala wadde son miɗo jogui ɗo grand goto on jogui ɗumantin studio ɓaari ko début carrière mo woni te mbo ɗumantinani taw est ce que addaramo ɗo par ce que on i wawi ligge makko ɗe et puis on kala wawi mo waɗande fewnanamo biɗɗo dal ɓe kaldi ha ɓe kawri mo noddi kam Galo noddi kam wi kam yo joni jour tel gara ɓe mbo ok ala probléme garmi ko gokkummo refrain o ko après mbo waɗi programmation bit o woni naati dos mbo waɗi ɗum programmé à chaque fois mino waɗa hen répété mbanmi hen répété ha joni wattu enregistrement gol yoni mi ari mi waɗi enregistré woni son sama mbëggeel ci yow vidéo o kalan min tourniri ɗum Mbour jobmi komi yobde ka yob premier o binoga tawa an ala copain balloɗo binoga wona jalnam way an kala way accu way accu wona jalnam
wala jalnam ana ala ko be ballodo ha on ara yobanama ha le jaha liggoyda ngara ono yobana hoore maada eyyi ko taw hono be baawo maada be sonje am di fof on son buri kam hen welande parce que ko mi liggi olo were am de ndeysaan kala anduɗo affaire liggegal e wela fi welani surtout ma noon ano waala han liggey fanan eyyo ko ɗum mbaɗannomi ndeysaan mi liggo ɗumantini ba waɗi ɗum jayante dal mais Allah wattidi kam e granati dos woni neɗɗo moƴƴo noon par ce que piiw en sa i wiya yo komo waɗata ni dohan komo min jaltiɗum nanede hakkude gorko e debbo voilà on naati dos hoto mboni kadi naati dos woni momi arduno on ñano on mo gadda on ñango eyyi momi arduno on ñano ok joni ɓamo yi hunde nde mino gëmi ɗum mino yiɗi ɗum mais ballal ala ndeysaan eyyi sabu no affaire o mom début o mom musat hunde nde wawi wonde e ma ganda sah ɓe mbaɗoɓe ɗum ɓe ɓuranima ɗum wawde mais ko ballal naɓara artiste par ce que hande minen tan min mbawanani koye amen il faut min balle faami mbo yiɗi ɗum mbo andi mino gëmi ɗum mino yiɗi ɗum moy kam joni en mbaɗat jall e deuxiéme étape daren kala en mbaɗat tante rek noon après mbo waɗi programme biɗ oran mbo weddi kam waɗi kam envoyé moy kam ɗum hoɗum miijiɗa hen keɗimi ɗum mbimbo o son i waɗi dynamique mais o après immiran jaltinmi ɗum ɗo refrain o moy kam mais an andal an chaque jour a waɗat kam surprise jiram mbimmo wona hande puɗɗumi wadde musique mbimmo mi heɗoro kala musique wona hande puɗɗumi wadde musique donte gila komi cukayliya mino yiɗi ɗum kono woodi komi faami hen seeɗa te ko yettere Allah par ce que ɗum ko Allah okkara ɗum neɗɗo mi yani noon ko min tan Allah okki kam ɗum mais ko yettere Allah par ce que min hay test ji am ɗimata komi windara ɗum a windanta hoorema min komi miijoro ɗum sah mi windara ɗum eyyi miijoro comme no mi defarani ko ɗum waɗi komi yiɗi def goɗɗo wañ moom ko sehel am ha debbo moom debbo e foti susde wañ no wañ mata debbo wañ moom komi yiɗi ɗum ha des fois ko ɗon inspiration aranta par ce que kala debbo mbo suusani wañ fof gorko mum ɗon ko heege mayra heege kono noon e oɗo musique ɗo boylolu mbimi oɗo musique ɗo moylol kadi heege waroyramo oɗo kadi heege waroyra ɗum homo heege nge waroyra taw haaltaw mi nanan taw ko kalɗa ko raw homo heege nge waroyɗani taw no exemple mbimi arani raw arani taw kono si aroy han ɓaari heɓoroyrake ari a heɓoroyran ɗo wañƴo wona ayi e ko ɗum heɓoyraɗo wañƴo non mais mi eroro tan mi eroro par ce que ko mi yiɗi ɗum dal faami des fois siɗɗo mi defara ɗo inspiration ko ɗon aranta kam comme ça miɗo mi ɗumantinta mino yimtoro miɗo walla des fois mi heɗo ni biɗɗo affaire o ɗumantina mi yaltina hen idée ji waɗɗi ɗumantin wattu enregistrement yoniran après mi ara mi waɗa enregistré homo woni ɗum ɗoni maɗa o musicien maɗa homo ɓurta heɗade an ɗon kala ɗi wawi woodi neɗɗo no wawi wonde tawa am ko a jimoɗo kono woodi mo gandata tawa hande ko on ɓuuri tagde hande ha natɗa e musique ɗum ɗi woodi eyyi dabi moom mi heɗoro moom dabi tuma mi fini foof ndeysaan mi heɗoro dabi goto dabi balde ndeysaan Allah sellimbo Allah sellinmo mbimi yo Allah sellimo ndeysaan ndewi ɗon kala calminorenmo ɗon ndeysaan hamo wawa activité ji makko ɗi waɗa bégal fansiji makko ɗi fop franchement mi heɗoro mo par ce que komo yimara ko gonga jolfuɓe amul fenn wallahi dabi ndeysaan a haali gonga ko grand frère moƴƴo dabi machallah yo Allah sellimma ha garta e activité ji maɗa ɗi par ce que hande sukaɓe hande anani binoga ko haali ko binoga hande sa yi hande mo natti e musique ko saabu Allah e dabi taki ha mo natti e musique par ce que ɗo mboni fof ko son ji dabi ɗi mo heɗotonin yo Allah sellinma sellina kala ɓi julɗo ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam eyyi binoga kala ko ɗon ndewten mbiɗa yo an ko an waɗani hoore maɗa premier son deuxiéme son o noon deuxiéme son comme no mbaɗirmami expliqué ni par ce que ɓaari grand o yii mino yiɗi mino gëmi ɗum mais doole ngala ndeysaan joni mbo addi bit o mbo ɗumantini kam ɗum jaltinmi hen refrain ɗumantinmi couplet min mbaɗi enregistré ko min mbaɗi enregistré ko kalan mo yoɓani kam gamoɓe par ce que haysi a laari vidéo amoɓe in hen déplacement ji ɗi yaha ara foof c'est grâce à Nati Dos kañ waɗi fop vraiment ha e ko amoɓe sah eyyi kañ ɗumantini ɓe koɓe ɓorni ko piiw ko kañ
vraiment mino salminamo min ala jobdi makko dal ala jobdi makko e Allah mi accitamo yo Allah yoɓanan amin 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 naati dos mi ala kala jobdi amin musidɓe am ɓe ɓe Pikine naaɓe mi accani hay gooro Maymuna Gano Dieynabou Kande Diadia ɓen piiɓi tampi e binoga des fois sax ɓe jiyani ko wiiɗi rek ɓe gadda e Fatou on mino ara e makko a faami ɓe jiya ko wiiɗi sax ɓe ngara binoga est ce ɗum a ɓornima ɗum ha weyɗat e maɗa de binoga ni paɗe a faami hunde ɓe ɓe gadda des fois vraiment min mino tampi mais kamɓe ɓuri kam tampude kamɓe ɓuri kam tampude kono ko Allah ran mi accittaɓe mi ala jobdi maɓɓe mino salmina kala koro am Ceerno Gano par ce que simo falano han mbo wiyanno yo mi arani mi tawa musidal ngal oɗo yima walla oɗo e woni e musique donte e jinnaɓe am ɓe woni sengo nene am e sengo baba am imemi seeɗa affaire musique mais wona comme no min ni min mi ar woni e min mino yaltina ɗum mino gomi ɗum mo acci kam e manam e liberté muɗum mo waɗi kam encouragé par ce que neɗɗo kala ko mbatta hunde nde kala ɗo waɗa wonde kala si a waɗaka encouragé han yahara kala ɗo jahanmi mi ara miya mbo mino jogui programme naggam mboya kam awa bisimilla ɓe mbaɗa duwa o salmina kala Mari Gano mi accani Fatou waaw ñaareel xaritu jëkkëram sama mag jooju sama chéri koko sama mag jooju Fatou Gano sama chéri koko vraiment mon tampi binoga famille des fois mo natat génn leen waaw jàpp leen si vraiment Fatou daal neɗɗo moƴƴo des fois si mi yaha concert sax boya kam sa ɓornima tan no mi ar mi ittoma laarde miyamo ok ala probléme mbo ara mbo laara kam boya kam li rafetna wattirni a faami vraiment mi ala jobdi makko no ko neɗɗo moƴƴo ko tigi yalla neɗɗo hoyruɗo kala ko neɗɗo moƴƴo on woni sehel famata baylo ɗo ha Gounass ko a bonanedi siko kono ko hande ko mami salmina par ce que nene goro maɗa o inna si nene goro maɗa o inna wata andi ko mami innama mami salminoroma ɗon mi rewa ɗon mi salminora ɓinguel am guel Salli Balde sama nenne tuuti mi rewa ɗon kala anati sa wi nani Ceerno Gano tan ko ma il faut guinna ɗon alpha ɗo ha Mbour e sira o ammo mi salminorima ɗo mi salminoro kala ɓinguel am guel Astou Balde awo Bourkeuram Mamadou Kanté Jula on ko grand frère am grand frère Mamadou Kanté depuis Paris a salminama a juurama waaw ɓoyan mbaɗɗo anniversaire muɗum o a salminama a juurama grand frère am o Mamadou Kanté Jula an kala sukaɓe foof ono yajjinani sukaɓe ala suka mo gudduɗa kala kalanɗoma sohla muɗum o pajana ɗum sohla muɗum o ko ni tan wawata wonde ɓinguel romudu ko laaci watta souvent mi haltat ɗum wallahi an kala a salminama a weltanama a juurama a ñagama duwa neɗɗo moƴƴo wallahi babam ko mamma ko sabuna ko famille goro rek grand Mamadou Kanté babam ko mamma ko ndeysaan neɗɗo moƴƴo dal o yani komin hebdi contact mais vraiment halna kam ko heewi e musique te no mbimami ni rek grande sœur min mi heɗoro min mi accani hay cukayel ɗumantingel si haalani kam mi yawara haala kam mi naggat ɗum par ce que gongol i wawi kam nafoyde hunde des fois sax comme ɗo jewdirten ɗo ni mi wawi ɗumantinde rek inspiration ara e dow ko jewreren ni rek a faami mi accani hay goro on nani binoga ko wi ko binoga wi accani hay goro kala mbaɗɗo mo conseil foof mbo jaɓat joni binoga joni ko hoɗum mbiɗa téléspectateur ɗum ɗon daroɓe télé ɓe on musidɓe maɗa ɓe gandanta hande onon jimdata dal hoɗum mbiɗa e maɓɓe hoɗum mbiɗa e maɓɓe hono manam dal an dal on udiri damule maɗa ɗe kala garɗo kala cohluɗoma foof mata no mbino mami ni nanten rek affaire ji ɗi moom musani par ce que men ko minen tan min forani ɗum musinde faami no min naggodir min gona hunde worere minen fof goto ɓe ko haɓantani kono musique pulago walla no musique muɗum o yaara yeeso te hande si yaari yeeso o wirake oɗo ko manjako o walla ko pi ko Sénégal enen pi ko hunde worere nde faami kono naggodiren kala joguiɗo haaju si i wawi tintinde foof hay si wawani tintinde foof i nelat sabu no jo ko jamono technologique wona portable ji ɗi kala ɗo mbaɗɗa bande annonce ma walla ɗumantin kala ɗo nodduɗa yo yimɓeɓe garan nooro ma mawnintinare nde moom ɗon moom fawire ɗa sabu no ko ganduɗa yo goɗɗo e ɓuurima andude
te hollirani ko bawɗa jiɓɓi yo goɗɗo e ɓurima wawde jiɓɓi te hollirani e ɗum noon hoɗum watta ha an mbawa yettade ɗon e ko ma hoyrina hoore maɗa nanga fop paamina kala onon pi hunde worere nde gonɗon nangondiron ko ɗum woni l'essentiel o toon elo to weyɗa wutte weyɗa paɗe walla nono min ko télé nanngam mi invité walla min niveau amo ɓuri ƴeŋde niveau maɗa ɗum ala sens sabuna jolfuɓe wi garab si kawlay fekkante faami te neɗɗo noon kala ko gomɗa fof si Allah jaɓi Allah wallanma hen gaccen ganciniral ngal dal ala nafaka surtout anciniral ngal ala nafaka surtout par ce que a wawi añande goɗɗo si on nene muɗum i liggi han a tampinani hoorema yiya ɗo neɗɗo mbiyami yiɗamo ano daboromo hareji hunde ɓe ano waɗantamo ɗum ne ayi ɗon noon ɗo memɗa ɗo koy ayi ɗon ɗo memɗa ɗo ɗon mi falno arde binoga ɗon mi falno arde par ce que hande si haalama han noon mettat noon welani nande de welani nande kono hande a wiya hande komi faala natte ɗum ɗo kono mbiya he mi suusa mino huli hoɗomi kulɗa hoɗomi huli mino huli wona mi waɗani walla mi waɗani wona mi waɗani min noon ɗon min waɗi ɗum contre eyyi mi anda noon hoko haalte koko gonga walla wona gonga eyyi grande sœur mata ko on jamanu wona par ce que joni a yiya ɗo neɗɗo mbaɗa ɗum no nanguirɗa hoore maɗa ni nanguira ɗum noon wallahi ta wona ɗon waɗima ko a ari han jalanama min haala ɗum e son am goto mineya signana kam jalana kam yaari ko an ɓuuri bonde toke yaare ñeñana kam mosana kam an ɓuuri bonde jume jaygol faami sabuna joni ko ɗum on jamanu wona eyyi kono noon Allah ko moƴƴo sabuna si Allah wattidima yimɓe ɓe gandaranta ɓe gandi ko heewi e aduna ano heɗoɓe ko heewi e aduna kala ɓe waɗama conseil mi sikku hay si tawi a hawrat e wano ɓen ni yimɓe han ɓe rentinanma ko heewi eyyi ɓe rentinanma ko heewi ha mbawa famde hunde nde ganda kala no jaranta huure nde eyyi joni ɗon mom ko gonga haali gonga joni ko hoɗum mbiɗa joni an a noddi hoɓe artiste mawɓe noddata nin ono lamdi ballal walla a lamnaki ballal si sabuna ɗum artiste jalijo yo i landi ballal artiste mawɗi comme dongo dara en bandi mayi eken bandi miijo en tuuti ɓe selen ɓay joni ko ɓen woni mawɓe dal min dal kono ɗum noon nangguirmi ɗum de Riel Jo en kay miñiraguel angel Big Flo eyyi ɗon mom no mbimami ni hande sinno ko sago am han andi hunde nde mom ko seeɗa seeɗa yarante par ce que mi andani ɓe ngal gandal pim mais mino yiya son ji mabɓe ɗi mino heɗoɓe mais hande simi heeɓi opportunité hande comme no mbimami ni min gandodira e min liggoda kala si tawi i wawi ɗum fof i wawi wonde par ce que ko ar woni iyaati est ce que ono pari pour andodirde mabɓe si min binoga mino pari ono pari eyyi mino pari min binoga ono suusi eyyi ɓeɗin keewi ɗum ɗo linde crikrajji de surtout ma tuuti besel heewi crikrajde de eyyi min ko ɗo weltami ɓe jiiɗa neɗɗo ɓuuɓɗo kalande eyyi min ko ɗon weltami ɓe jiiɗa neɗɗo ɓuuɓɗo koɓe jiɗɗo neɗɗo humbuɗo eyyi ko ɗon welarami bo hunde nde on sam ɓuura welde kamɓe foof o noddi ɓe ala frontiére non kamɓe foof mi accani hay goto hay si tawi bom ko artiste jaltindo hanki son o mi accani hay goto mi waɗani sentuɗin sa non mi accani hay goto par ce que artiste ko artiste rek eyyi voilà ko noon tigui en nani Binoga ko haali ko Binoga wi mboni waɗi ouverte kala artiste ɗo wawi wonde woni cukkalel woni manguel a faami kala cohluɗo mbonillaɗo kala paalaɗo numéro Binoga si noddi kam walla si ɓangi kam ka less si walla si rewi Jama TV rek heɓat numéro Binoga mboyo kanko mbo ala on probléme kanko o wattu mboni sohli kala jaliɗo ɗo wawi wonde mbiyoɗo mbimi e mbimami woni mbo Jolfo oyo woni mbo Pullo oyo woni mbo Serel oyo woni mbo Mandiako oyo kala mbo wawi wonde par ce que anani enen Casamance leƴƴi yo leƴƴi ɗin toon enen e mawninkinaki kala façon leñol ɗinin toon mboyo kala nodduɗo mbo mboni waɗi prêt mboni ɗumanne joni gila nane ni ko sonji ɗiɗi nanɗen sondini ɗoni Binoga est ce que a ono jogui son taw ko pular jimɗa ɗum min taw ko ɗon jahili kam koy son pular o woni on ñan momi journo mo jourɗa horo to o mama disquette o eyyi on so mino hen noon sabno wattu koye enregistrement comme no mbimami hay hande mino joguino enregistrement mais programme no woniri ni mbatmi ɗum annulé mais on kala ko pular
on kala ko pulaar inchallah min paala ɗum wadde vidéo min paala noon si vidéo inchallah yalti han onon piir nangon e promo he par ce que gonga jolfuɓe on jiyat lu doy waar ko gandaranta ko africain pire pullo pire ji oron eyyi inchallah on ko hombo wallaramani ɗon e ɗon projet ji ɗi sabuna hono wiire sah minen haaldadal e ɗumantin gooro mais o wattu koye déménagement mo woni mais nak hanki mo fonno parde mais andi juma o teddi ko ɗum tahi mais hande min keɓno rendez-vous ɗon ha min mbaɗi kale sah mais dal peut être si Allah neɗɗo iwi ɗo han si jenggani han i wawi ɗumantinde waɗa ɗum dormu danu par ce que ko liggey rek ko liggey rek waɗa ɗum dormu danu dal hetta dula goɗɗo neɗɗo wawa larde après hono hunde nde ɗumantini joni ko non tigui joni si tawi rési nana en hana ɗo ɓe gadda e son bino gambo yimi pular o neɗɗo kala heɗo on kala seeɗa mi laara kadi est ce que an ko ɗum envoyé sa est ce que mo ɓangi ɗum son bo waɗa a waɗani bo ɗum envoyé ko ɓagani on son wona vidéo mais ko son ko son on ko son rési woni ummu balde walla oɗo hokkamo ɗum ok joni awa joni joni waɗa acapella ok sabna mineya ɗon yo jena mi wujjani mi lubaki simi yimi mino fori yimde ko garmi tawmi eha ba am simbi yayi jam jali paali kawuji am jali baggi min ko mami yima ɗum ne ɓiɗi minna ni ɓe jaliyake kolda kolidaɗo joli seeɗa noon mi yima ɗum mbimi mbawɗo no wat mo wawa no wallin binoga ari awa ɗo han welannin jengi yo jengi siko jenganami mere jengi yo jengi jenganami mere jengi yo jengi siko jenganami mere jengi yo jengi jenganami mere mi jimi hanki gire am de becci gonɗi yo Allah yurme yaafo babis gelo ngal miji mi hanki gire am de becci gonɗi yo Allah yurme yaafo mayo jawo lawol juri lawol muusi min mi ala jobdi mon onon binoga family ndesan ko non tigi binoga deug yalla mi nani dande weli yo Allah sellin dande encore une fois mo ginuda do o sa haali mo tan bernde amde ko heccidat ne mayo jawo ka e papis ndesan gelongal ndesan Allah yurmo yaafobe ya leydi bubambe ton to be gonto ya julbe mabbe jabbobe berk seydina be kambe kala be darani mo fuladu binoga joni tameden o gasa ko kebden ko heddiden ko hewani joni ono wawi waynade dante ano toña mi do ana haala do haala koppe an ko a faala wiide ala copain ɗon balɗa wiide no mi wawata ɗon nande ala copain haalnam taw copain maɗa copain kay eyi musique o hambo musique o woni copain maɗa o bino ga acco ono jalno way an kala way saabu Allah musique o woni copain maɗa o walla ɗon ko se jaltino san kalna kam ko hombo non ko musique o musique o nopmi an ko musique o nopɗa eyi d' accord ala probléme wawi waynade awo ok mi salmini fof salmini grande sœur am Nata Ndiaye machallah hande waɗi kam dalal ɗo Jama TV a yani ho jiyano mi huɓɓirtani ɗo donc somi hoori rawɓe gikkina raw ɗum ɗo jiɗi jamaji ɗi e dow am kono mi jaɓata ɗo mi ɗuman volɓagam mini sanat ɓe bujja jamaji ɗi machallah mino salmina DG woni neɗɗo moƴƴo neɗɗo waɗɗo oyof machallah mi accani hay goro salmina famille am musidal am salmina mi accani hay goro simi limi tan wireni binoga haali oɗa haali oya haali oɗo salimi tan a juumat ɗo e ɗum noon awa mi accani ali sa joni matela mbo kala ɗini faala calminanaɗo wiya yo kaari salminani kam kaari salminani kam joni noon raɓɓinde haala ka salimi tan a juumat eyyi ɗon momi jaɓi ɗon kolda naaɓe salmina papis gano jolijo adama gano mami gano mi accani hay goro to ha seydiɓe hande ɓe foof mi accani hay goro salmina aussi grand nati dos mi ala jobdi makko duwanoɗa kam ko moƴƴi min noon mina faala ande hombo woni grand nati dos dal mina faala ande nati de andammo andammo mi salmina kala ceerno gano mi salmina fop e madame ji makko ɗiɗi ɗi
aw buuru këram no salminama Mari Gano Fatou ñaareel xaritu jëkkëram salminima accani hay goto eyo on jarama mi salmina kala wa jama e wa risio foof mina accani ok ko noon tigi programme o inchallah le 25 e le nammiro le 25 le 20 avril mi andi noon jama yahadde hoole anana ko kala mami ko mbimami ko an e télé o Jama TV ha Kolda Jama TV ha Kolda inchallah parce que mbiɗa Jama gonɗo e ɓandu maɗa itara o wona noon mbiɗa joni ko enen e télé o ha Kolda awa dal événement ko événement moɗon mi accani hay goro gaji ɗi nanga hen vraiment c'est la première fois binoga e waɗa organisé hunde nde te simi falno mbiya mi waɗa ɗum ni Dakar mais mi waɗani ɗum Dakar par ce que ko Kolda puɗɗumi musique guila cukayel ya ɗon puɗɗumi musique e ɗo gandanɗanta wiide Sare Moussa kemo Sare Moussa no Sare Moussa ɗum ɗo battangel ok faami eyyi ko noon tigui hande ene garno ɗo e miñiragel meɗen sehelagel meɗen ɓiɗɗo meɗen on wiite Binoga degui yallah yo Allah sellin dande nde woni weltare bino wawnoma wiide Binoga hande arje hen jaaden mbiya kam o systémata o e soofi way to faala kam nabde ɗo ha Colobane a faami mi wawra yaade ha toon mi salmini mi rutto kalam mino weltanimama hen doole noon mi rutto kala noon mi salmina ɓinguel am guel on woni Hombo on woni Assou Camara madame Balo ɗo ha Malika Place mino salmina ɗum mino juuroɗo min ñagomi ɗo kay tokora muɗum e bébé Assou ko nawlo am sikko kono ko ma mi salmina ɗum par ce que yakkugol tan wawi ko nawlo am mi rewa ɗo mi salmina Ndey Sène sama séréel bu ñawul boobu maa ngi lay ziyade la jox sa wàcci waay caato caat hartu yaayam mi rewa ɗon kala mi salmina koddijo am o miijiri sa inde nde ana an kala mi salminima mi salmina ɓinguel am guel seigne Babacar si Malik on woni ceerno am o mi rewa ɗon kala mi salmina Gounass naɓe foof mi ala jobdi Gounass naɓe mi wawata on yobde deggi yallah kala ɗo jottimi ko onon mbawi kam ɗon yettinde onon gokki kam fit onon gokki kam doole mi salmini groupement jokkere en ɗam mino salmina ɗon ha groupement gonɗo Thiaroye kamɓe fof mino salmina mi rewa ɗon kala mi salmina Demba Diali Mbaggu on woni mawɗo Diali Lappol ɓe Thiaroye kamɓe fof kala mino salmina ɗumen mi wawata on yobde kala pulloɗo wawi wonde mbiyoɗo mbimi e mbimami mi wawata on yobde surtout ma noon Gounass Guédiawaye mi wawata on yobde mi salmini on mi juurimama on mi ñaguimama on ɗo mi rutto kala noon mi salmina kala DG am o wiya hono wiyete sa jolfo ɓe wiya yo si cukale si wawi amgol han wona ko nene o nangi balɓe ɗe waɗata ni awa mi salmini DG am o par ce que DG am o on nangi balɓe am ɗe ɗi dimbinta balɓe am wiya kam yo am wanni o mi wawramo yobde mi salminimo kay ɓeygure makko nde foof sukaɓe makko ɓe foof kala ko wawi wonde foof ko takki e ɓaari e maɗa ko foof mi salmini kamɓe foof mi salminiɓe mi juurimamaɓe machallah woni weltare molanade e rendez vous samedi prochain inchallah ɗo télé Jama TV avec sister Mata e invité goɗɗo kadi inchallah ay o Jama TV ɗo ko hesiɗi tan wattani ɗo par ce que ɗo woni timtimol fulɓe mo kala ɓiɗɗo pullo nanɗo pular ɗi andi ko hoɗum woni timtimol fulɓe ɗo kala hunde ɗo woni lancumi yoɓay